jottare jondiɗi jondi pulago e bambago omo jooɗi jonde omo jooɗana jondede jonde jooɗa holi bandiraɓe tawatiraɓe jonde holi saaha min jooɗi jonde holi hitande min jooɗi jonde jooɗande o mbawi mo sehlamo en ndaɓe gurdam aduna hade balɗe ko min ba guele dangal mi wonde mi ñamba Demba Dangar ba seni Demba ine yewte jonde jooɗande debbo dimmo neɗɗo eɓe kaariyanke ɓe wona kaɓeteɗo kanniɗo ɓe kadaji Allah jottare joom saha garan siri gonɗo e needi bato ɓelama kanko bato ɓelama ɗo wiɗo mbaɗen démarré kaset ɗo wi tamaman jonde jooɗine nde fulago e bambago hakkude gaynako e cibbowo e duɓinde tawtaraɓe jonde jooɗani nde e duwinde bamu Mamadou e Coulibaly Djiby Samba Kaye tege hono ɓurɗo felleri o joni docteur wasɓe jaadi iɗen nen saatu naddinata ɓa fodi e Saydou Déme Bay e Dia Abdoulaye Siley Bay e joom suudu muɗum o heɗitani Baye Fra Amadou e Dia Aissata Mammi e Diallab Sa Mamadou o teddiniraɓe jonde jooɗande nde waɗa 2 millions e ujunaji ɗe mbuɗo weltare andina bandiraɓe ko ɓetti pullo gaɗata wulata finata firtata aadi Allah bonani jikku ɓawlani yaso janggani ɗuɓe kaddaka ni woni ɓural ɗum pullo ba a hecca kanke addata kan a hecca kanke o ɓuura kasla hito addata kan ɗo ɗiƴen gani haani fof mo kollaɗa ɗen to hollani banda en wato ɓilama ɗum barka en jooɗima kase ɗo joni le 28 septembre mois l'an 2005 ɗo e 10e région Sely Baaɗo e nokku lekki amin ɗukije je holla ɓurɗe golleriɓe jonɗi docteur wasɓe jaati iɗen ɗiɓe saatu ladde naata ko ceɗo kuɗi cetto kayitaji aminan mumini nodduɓe awliyani tagaɗi Allah moytade annabi Dia Abdoulaye Siley Bay aysa fondi ko foti ko fota wallahi ko ɓuri foti kadi ɓikkon aɗa men so mbayɗon ko tabbama e nama ko heewi yaada e yaada wato ɓe lamoɗo min guitta o kasa wona siwanana kono saabu jomda subhanahu wa taala o tagani ko foti albarka ɗo kañeji jimi toon albarka salamuji toon nde tawno a bonnani ko ɗum yaatu a bonnani ɗe garɗa gam e jiɗiɗi kay wallahi haɗata ɗum haa jimmere joɗum fooli mbakkaba jontare joom saha kalansire gonɗo e needi bato ɓe lamoɗo wiyete ngelaw resi yaɓɓe jaruji naaɗo o wima ba Demba Dangar o wima Coulibaly Djiby Samba Kaye bisimilla mo waɗone kate ɗe o namdi on ko yewtere ko tawi ko tawani yeweni wona ko taweno ko wadde humde haani ay biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tan adda ko biɗo ne wawi ko wawa bato ɓe Amadou Pulawol barka nan jaru noddi ko Pulago so dumuli sudi kamum abbeta kadi ta ele ko nelorama e ɓiranam nam rufeta kadi o woppetake moƴƴernetake gonɗo kadi manetake ɓeddite tebbe boti moɗo waɗi ɗum waɗi prétére mo moɗo caki men yara beɓe saɗa molo jambar ɗo ko woni jo kaɗo woni dogo ala pula so ko kele Allah beeli mbeɓani mo ko kadi kala lewo ay Pulago o way kono cokko ni goto fo ana suusi walde bagge
pullo jonde jooɗande bato ɓele ama debbo pullo jewteɗo e bafode say e pullo galjibi samba kay e minne sukago mbaɗo jooɗi ala nder kumago e ɗoinde bayirama e jom suudu ga aissata mammel e ba dawda amadou e ba haadi amadou e diallo dawda hammadou e diakou babou inde mabɓe jettoɗe mabɓe waɗa e nde sawo gueteɓe ɗin ɓuuri ko weltare wanna bandiraɓe ko belti amadou waɗino billal birama ñiñere ɓe go sahagari jontade joom sahagara siri gonɗo e neydi batoɓe lamadou e ba jeetangaɗo ɗi gomina iɗo babou mamadou haali ala muɗum ma joom ɗo lette sominɗama ene haali waɗe temmen o waɗa sawo gueteɓe ɗo ɓuuri ko temmen haala e anninde bandiraɓe ko belti bonnataji kala bonaji ko ɓawlani yeeso batoɓe lamadou debbo pullo jewteɗo e dow inne bawi fira amadou e ba alasan amadou e ba dawouda amadou e diallo dawda kadja e ba haadi amadou e diallo oumar kadja e de amadou ifra batoɓe lamadou jontade joom sakara siri gonɗini pullo ba aduna ko jiiɗa ko enen Allah aneli haala min jokkuɓe dole wallahi min jewtuɓe batuji debbo pullo ba e cakarji daña kande tawana maɗaɗo haaji woni 17 deuxiéme mois 88 jaru fedde pasel mo octobre sa firetoɓe disket yewtiraɗo wordu sira wordu gora pullo parmi baraga wati Allah mayata sona nati keke masina ñamdi gani ɗon woni samba ñano samba dano ciiɗe ɓeeda toji gaje kar wonde bambaɗo makko e belli ha nane ɗe ɗeɓe cimaɗoɗi fo ene bacca iƴe mbakkona hen udere ji ɓe jara hunde juuta gañande moussa motoro e nder ɓuttute ono bambaɗo ɗuma aju joyniɗa duɓe sare aju joyniɗa duɓeɓeje sare ken aju joyniɗa kaye sare kayenneje sare jeje holla binde peliri o juri docteur wasɓe jaati ɗaɗiɗi sagal ladde nata bafodi e seeɗu ɗen mbaydu e baɗele dangaru mbi moƴƴinama mista woni batoɓe lamadi jooɗi ɓe ina yewte o ari o tawtorama kaset o joguino périsire weltare jonde jowɗande o wi sabino ko so reedu pullo sekama ko pullo tawete toon e dow inde batoɓe lamadi jewteɗo bamum mbama do yejitani e kulu bali jibi samba kay o witama man kase do fay hede e to o wada 300 ge weltare kanko ba fodi e say don ni bandiraɓe ko beltino pullo ba ba ñamano ɗiwetade bisimillahi albarkata cumoji ceroji diwnoji ñaale jimɓesi jomumen abama toye nokkume ɗum biyetel nokkure leydi ñameɗe albarka yiɗi albarka ma ƴeew sa gonɗi ko foti e ko fota wallahi ko ɓuri ko timma ɓikko naata men so mbayino gawri so tappamen nama ko yiyande ñaade toujours en kalda e batoɓe laman jewteɗo kono wi noon ni tan Allah subhanahu wa ta'ala o tagari ko foti yidde ko fof wonde sehil makko giɗo makko mbo yejjita kala e waktu ko funere makko jallab sadou hammadi e ba mayrama amadou e ba aminata amadou e sohroya amadou e so penda amadou desa o guiyeteɓe ɗiɗi ɗum ko belti kanko batoɓe amadou jontade joom sa akara se gon ɓoynedi pullo ba ɗeɓe pullo nafo nafɗo norantinama baɗo bakile lamɗo subhanahu wa taala a bonnani ɗon a bonnani ora bonnani ɗen ayi ko heewi ene wiide tawi ine bonna hen goto ne bonnani ɗon ko bonnata ɗon ɗo so bonnani
weli ko tumata ko kaji gidaale basal mo jaali ko wona Allah ko ne kala mo sago mudum tudere kalde bilal birama dina bengo wasita ngaari fatu birama debbo pullo jeetedo miñi ko seyni makko bambu Amadou o teddinirama jonde jooɗande jahawabu e so dagga cimmil woni ko welto kanko beltiɗo o waɗa hedde sawɗi e temri mburta ko beltiɗo ko watuɓe Amadou ɗoɗo pullo mbaɗata ɗawata bonataji kala bonaji ko wawlani yeeso jangaji mumɓe kadda lesmuri kam ngabbeta kayda yo kagel rama gira dam pullo barata wata bonataji kala bonaji ko bawlani yeeso don tan jom sa kala tiri ko wato be Amadou ko yewte ma ko timmata ne do haala ko tan e do ni tawdo wurde bonani mayde bonani buri bonde ko wasde jala ayi sene do wura adna tina ko sama yi bajji pullo bangi wonna mana andi sanan ni do ala ne way wura ala ne way wura to jom wuri wuro no wuri na fo pullo ali ñaaje bonnani den ko bonnani ora bonnani den ay ko heewi ne wiini to en bonni en gotel bonnani den gotel bonnani ora ay biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani bonni tan ko biɗo ne wawi ko wawa batuɓe lama soyni nandaɓe bilal birama jinere ɓe posta e mari ba dirtedi pulajen nandaɓe ba haɓije he ƴeew ɓe malaɗo ka ɗo ha jewni jowata jeew jeew nayi gari balno sikki wal yaɓe walla nandame debbo ñamaynajo ka ɗo bonnani pulago ba pelle saydi tawa nafa tawena fo wonde humti haaju arɗo ɓi arnaɗi ɓe konno mamnede saare kee walla nandaɓe baji ɓangari o bonnani nokku biyeteɗo abu ñamayna pullo jeeteɗo batoɓe Amadou e bambu Amadou e minen sukaɓe on maɓe jooɗi mana jewtaɓe e Koulibaly Djiby Samba Kaye e ba Ibra Amadou Diallo Amadou Hammadou e de Bulli Badji e de Demba Badji o waɗa de saw wiyetawa ko beltiɗo pullo albarka yama fof ko tiya jaɓi Allah raka ɓurdi ko dima ko ay ko dima ko ɓuri ko min ñama kala je ñago to kandi ɗum ɗum albaraka jaɗen kala ina hani gartene ladde min moƴƴo tikkata moƴƴo haɓetake moƴƴo famata so ina korlaj bin sali faji dani jontano jam sakaran sila bini ni pulaci hamma bubiya e kari de ala sangay ni o goɗɗo kollo pour ñamɗo e seydi ba ɗi to e nokku biyeteɗo awori ɓuura ñande kala yo ñande kala tuuɓirde hen kalda e bambu Amadou e bagele dangal mi salminima o wi sa arte ladde min moƴƴo tikkata moƴƴo haɓetake moƴƴo hamati e ɗo inde so daga cilli e bakumba Amadou e baka jakkune
e Jaara Muhammad e Sobraman Sam Amadou Racine o waɗate sawde temedde ɗiɗi mbuɗe dow inde mabɓe ɓe belto ko belti Pullo Ba Baatoɓe Lamadou Issa Tella ndemel moƴƴo tiggata neɗɗo ha kaari kooro e ɗoyinde Soyero Sey e joom suudu mum Diallo Absatou Hammadou e Diallo Waali Tibi e Diallo Hina Demba Diallo Sandi Sambil e Diallo Abdou Sambil e Diallo Bebbe Sambil e Diallo Aminata Mamadou e Diallo Bebbe Sambil inde maɓɓe e jettode maɓɓe waɗa hen 2 sawri e tawa goto so hakko Baatoɓe Lamadou Pullo Ba kala saha en haalde en jolkona région mo kane trésorier ɓe naɗo ba fo diya saɗu ɗen mbayi wiɗo bandiraɓe debbo tedduɗo o yewteɗo Baatoɓe Lamadou o jogui mo plaisir e weltare e ɗum inde Baatoɓe Lamadou jewteteɗo Seyid kadi dendaɗo gurɗo adna Alaysa ɗum kadi Djibi Samba Kaye e minen sukaɓe o mbawi yewtoɓe min Ba Guere Dangar e Ba Demba Dangar e Ba Ousseyni Demba Diagne ja Abdoullahi Siley Baydi waɗa hen 2 sawuji e temedde ɗiɗi koye weltare e jettade Ba Fodi e Seydi Diallo Baydi witoji ko jogui weltare ko downde sehilaɓe o witode ko bandiraɓe debbo tedduɗo o yewte Baatoɓe Lamadou o ina hani tan so weltima o wirdina sehilaɓe ko ɗum inde so janggi ciilal may muya Demba Samba Baydi yaade waɗi yeɗum ngel faali faɗoki e Diallo Aboudadi ɗulago ha yetti ñeñako o waɗa hen 2 sawdi e temedde ɗiɗi ko beltiɗo aysoɓe altine ɓe heɗita goto e ɓeriyanta Moussa Ferroɓe ndeɓe teddini gaynaka willas ko hoto e jawɗal leggirama so yiɓe gela jaggo kaynamama dembe ari ha amana ko tawede ko de Fouta Haji Sow Oumar Boubacar Hamadi alhaji ñande meɗen a wayno ɗon tawi mbawi ene jaƴe docteur waso yaati gueɗen lemɓeɓe taki haɓata tacikañamala jeeñakoto
demi an to banda o wel banda o ala fal to banda kula kala ko kadi ko to do ko jere dagal ko to ni do banda do dan do de ka to se sa
dendagal ndimagol jawdal e birama no foti e sukaɓe piriyanta Moussa no foti e sukaɓe tutinkoɓe no foti e sukaɓe fujaɓe no foti e sukaɓe fuɓe jeeri no foti o leƴƴi pulagu ɗi kala e dendagal sukaɓe booseyaɓe no foti e sukaɓe kawel naar pulagu o wallahi no foti hakkude gaynako e jippo waɗa gesa o wiyetemi ɗiɗi nguuɗe ɗo inde muɗum yo welto tan ko bafo gesa yimɓe wayi ko jaaɗen kala ina hani garten lan 2003 mari ke banko dale ko dale to muga dale mari sama demma sama mari ko bonani e disi besun sali ba o gorgo pullo fuddi nande banke